من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابه تقل جتد الله يجول النبي صلى الله عليه وسلم من calmini on min juurima on miɗen jafno on mbiɗen jaafo ha joni eɗen garta e yewtere meɗen konngol l'islam mbaɗowol ɗo e Pindi TV. hande so Allah haaji eɗen jiiɗi haalde ko faati e waktuji njuulu nde wonno njuulu waɗi ko waktuji ndeɓe Allah ɗe fof ɗe jiiɗa kala hen goto ne waɗi sarɗiyeji muɗum ne waɗi ñawoje muɗum ne waɗi ko jamireɗa ne waɗi ko kaɗeɗa. njuulu noon waɗi ko saaha muɗum e waktuji muɗum. Allah tabaraka wa taala caggal nde o farli e meɗen njuulu o wi ko o dottani ɗum waktuji yen mbattu hen haqqille. an julɗo o noon njuulu ma sellata so wona toppitoɗa njuula e waktu no mbireɗani. sabu o wi caggal audu billahi min alcheitani irrajim wa aqimu lsalata inna lsalata kanat ala almuminina kitaban mawquta. o wi ñimne njuulu njuulon waktuji ɗi joyi sabu a yino njuulu laatima alal muminina e gonɗinɓe Allah ɓe kitaban ko farilla mawqutan dottanaɗo waktuji. ɗin waktuji noon ɗin woni ɗi jiɗɗen haalde hande so Allah haaji. e waktu mo ganduɗa kañum suɓana wonande tisbar nde wonno kala waktu njuulu mo jiiɗa jogui ko waktuji ɗiɗi. ne waɗi waktu muhtar woni waktu cuɓaɗo oɗo waktu neɗɗo mo ala gandu ko hen foti julde. waɗi kadi waktu ɗimmijo woni waktu darur woni waktu gantuyanke. so tawi gantu heeɓima ha a wawa julde e waktu cuɓaɗo hankkadi juuloya to waktu ɗimmo o. eyyi ɗum noon ko mo wonande on joguiɗo gantu wiya eyyi ma en kaaloy hol gantu mbawowo hadde neɗɗo julde e waktu. eyyi tisbar noon waktu muɗum gadiɗo o woni waktu cuɓaɗo o wonande on mo ala gantu ko hen foti julde woni so tawi nangue oñima woni zawalu shamsi woni oñade nangue. holko woni oñade nangue? so tawi nangue fuɗiri funnague gue ari ha gue yettima hakkude eyyi wonande jamanuji ɗi nangue gue ine rewa hakkude teru e saaha noon nangue nde ɗesadirtade seeɗa. eyyi so tawi ari ha yettima to hakkude ɗo nangue heewi ko darade daaƴa waɗa pause. so darima seeɗa caggal muɗum fokita hankkadi so nangue fokiti tan andu njuulu tisbar waktu muɗum gadiɗo o cuɓaɗo o yonti. woni hedde 1 heure en walla 1 heure et demi woni saaha so tawi ko noddinoɓe zawal ɓe so zawal yoni eɓe noddina on woni saaha mo waktu tisbar naati o. ɗo aɗa wawi julde ɗo tisbar. eyyi oɗon waktu noon aɗa andi holto haaɗi o haaɗi koto wiyete eywa akhirul qamati woni wattande felo. so nangue gue darino hakkude ɗo hankkadi beelu neɗɗo sakkima less mum saaha nangue nde dirta banggue beeluma ɗesa yaltirde banggue saaha nde yaltira banggue saaha nde yaltira yeeso walla caggal. ɗon joni to nangue beeluma haɗatnoɗo less ɗo so tawi nangue fokiti a ƴetti pele koyɗe ma a limi a fawi felo gadigo felo ɗimmo ha woni pele jeeɗiɗi so beeluma yeehi hankkadi ha woni pele jeeɗiɗi andu ko ɗo waktu tisbar o haaɗi. e no pamirta pele jeeɗiɗi kañum e darde neɗɗo foti. neɗɗo mo ganduɗa tagore makko ine foti ɓurtani mankani anduɓe mbi so tawi a limi pele makko o limi pele makko ha woni jeeɗiɗi so tawi o lelima o yiyat pele makko jeeɗiɗi e ɓandu ndu foti manam ɓandu juuteni neɗɗo guila hoore ha fayi teppe kañum e pele muɗum jeeɗiɗi fotata. eyyi hono noon kadi ko wiyete ñayi woni sa udditi juuɗe ma ɗiɗɗe haɗe portima a fondi hakkude ɗon kadi e hakkude hoore ma e koyɗe ma less potata. eyyi so wona taw mo ganduɗa tagori makko eyyi wonko manki hen walla ko nandi hen. joni noon firti
soko lekki bannoɗa soko leggal so tawi nangue yeehi ha yettima hakkude zawal ɗo darima soko fokkiti hankkadi leggal ngal so beeli mum ɓeydima ha timmi fodde leggal ngal tan andu hankkadi ɗo waktu tisbar o haaɗi waktu tisbar gadiɗo ɗon noon to waktu tisbar gadiɗo haaɗi ɗo woni wattande feloma pelema jeeɗiɗi sa limi e ɓumiri mbeluma he andu ko ɗo waktu takkosan tuggi waktu cuɓanaɗo takkosan o andu ko ɗon o tuggi to waktu tisbar o haaɗi ɗo ko ɗon o tuggi kanko o ɗon o yahata takkosan o yahata ha coyɗugol nangue so tawi nangue yeehi ha doole mum keeli hankkadi a watti yiide mbuɗu ngu no wayni ne olɗa hankkadi natta wulde no wuliranno ni ganda hankkadi wawi huccide hen aɗa daara ine soyɗi hankkadi andu waktu takkosan o ko ɗo waktu makko gadiɗo ko ɗo haaɗi wadde sa faami noddinoɓe e waktu moƴƴo o so tawi zawal yoni tan ɓe noddinat woni 13h30 walla soko 13h saaha walla 13h pawɗo so yeehi noon ha saaha 16h30 woni 4h30 to ɓe noddinta waktu takkosan wonde naatiɗo andu ko ɗon waktu tisbar o haaɗi ɗo noon ha nangue soyɗa ko ɗon waktu takkosan gadiɗo o haaɗi en kaali waktu tisbar gadiɗo kono en kalani waktu makko gantuyanke o en kaali waktu takkosan gadiɗo kanƴi ɗiɗi noon tisbar e takkosan kanƴi ndendi waktu majji gantuyanke o woni waktu daruro holton haaɗi ko ha mutal nangue so tawi neɗɗo joguiɗo gantu o juulani tisbar e waktu mum gadiɗo ha waktu takkosan o naati woni wattande felo yo andu koye waktu gantuyanke tisbar o woni eyyi kono kadi koye waktu cuɓanaɗo takkosan o ɗon o woni eyyi ɗon ha nangue soyɗa yo andu waktu cuɓanaɗo tisbar gasi waktu cuɓanaɗo takkosan gasi hankkadi o monoyi waktu gantuji majji kanƴi ɗiɗi ɗo noon ha nangue muta so nangue muti tan waktu gantuyanke tisbar e takkosan foof gasi hankkadi caggal muɗum sa juuli tisbar a juulani waktu cuɓaɗo a juulani waktu gantuyanke o hankkadi gonɗa koye yobde juulu ko ñawore jooɓowo juulu joguiɗa hankkadi eyyi takkosan o kadi a juulanima ha nangue muti hankkadi andu gonɗa koye yobde waktu kono a juulani waktu makko gadiɗo a juulani waktu makko mo ganduɗa aɗa newnana so tawi aɗa jogui gantu ya juuloy toon andu hankkadi gonɗa koye yobde hankkadi waktuji ɗi foof patima to nangue mutata ɗo noon so tawi nangue muti ko ɗon waktu futuro fuɗɗi futuro noon waktu mum cuɓaɗo juutani ko qadru ma to salla ko fodde to aɗa juula futuro ma o tan neɗɗo mo ganduɗa ala salligue to fodde omo salligo ha o yaha o heɓla sajade makko o juula ko ɗo woni waktu makko kanko muhtar neɗɗo mo ganduɗa wonde janaba ko fodde tomo daaro to ala ndiyam fodde to omo daaro e ndiyam o ƴooga ndiyam makko o looto ha o juula ko ɗo woni waktu makko gadiɗo cuɓanaɗo futuro wadde futuro so tawi yonti tan hankkadi ala lelnude hankkadi yimɓe ɓe juulat eyyi so tawi sona taw ko gantu eyyi waktu noon cuɓanaɗo gueeƴe futuro ko wiyete safa so tawi nangue muti won mboɗeri keddotodi dow asaman to nangue mutiri to ndiɗon mboɗeri so tawi mutoyi tan hankkadi waktu gueeƴe yonti eyyi ay hakkude gueeƴe e futuro timmani heure e jamaji ɗi ne jagga heure kono noon timmani heure to fuɗɗata ɗo kono noon nde wonno ine ɓallodiri ha ɓurti so tawi yimɓe juuli kooti wiyama kadi yo garto timmani heure hewɓe hen gaman ruttade jama sahaji dotteteɗi e jamaji ɗi ko maslaha jama o sabu tisbar wona 2h30 tan ala nde wonno yimɓe sene jaaha jamane juuloya te waktu o ne yaaji alay saago dotten waktu mo ganduɗa kala garɗo ne wawi accude haydo mintaji ɗi ara joguiɗo gantu a taw juulan tan yaaha lawol muɗum so tawi noon en jaggani te waktu o ne yaaji ɓeɗo ne mbawi arde jooɗo ne paada ɓe garani taw kadi hamno ko ɗum waɗi waktu o jagga eyyi gueeƴe noon mbiɗen so tawi nangue muti mboɗeri keddotoni dow asaman ndin wiyete safaq so tawi ndin mboɗeri muti hankkadi gueeƴe fuɗɗima eyyi waktu muɗum cuɓaɗo eyyi ɗo noon yahata ha jamma o sa feccimo pecce 6 eyyi pecce 2 walla mbiya jamma o to tuggata ɗo to nangue mutata ɗo ha nangue fuɗoyta ano mbiyannomi ha to fajiri yonoyta pecca ɗum pecce 3 sa fecci ɗum pecce 3 andi ko no foti heure uji
e ƴetta hen feccere wotere to nden feccere haaɗi ɗo ko ɗo waktu cuɓanaɗo geeƴe haaɗi nde wonno jammaji ɗi e jalawmaji ɗi ñiiɓani e waktu goto tan woni koye waylade saha jamma ɓuura juutde ñalawma saha ñalawma ɓuura juutde jamma ɗum waɗi en ji heure uji ɗi nangue ine muta ine ɓeydo ine usto heure mo fajiri ine feera ine ɓeydo ine usto wadde ɗo tongude tan wiide ko heure naggam ko 2 heures tan walla ko 1 heure du matin tan gueƴe haaɗi ala newotako nde wonno saha o wona gotum ano tan a calculat to nangue mutiɗo saha mo gonɗa o ñalawmaji ɗi gonɗaɗi to heure mo nangue mutata e heure mo fajiri feerata o calcula no foti heure uji e no foti minute aji woni hen sa andi ɗum pecca ɗum pecce tati sa fecci pecce tati tan a andat to nangue mutata ɗo ɗon ha to andan waktu gueƴe o to haaɗi ha feccere adine nde ko ɗon woni to waktu gueƴe o haaɗi waktu cuɓanaɗo gueƴe eyyi soko minuit soko 23 heures walla ko nandi hen ɗo noon ko joguiɗo gantu wiya ine wawi wasde julde hen ha hankadi waktu gantuyanke o ara futuro e gueƴe kañƴi ndendi waktu gantuyanke futuro koso nangue muti tan juula eyyi fodde to aɗa juula woni waktu cuɓaɗo haaɗi gueƴe so tawi nangue muti mboɗeeri hedde toon dow ndi soni muti ɗon waktu gueƴe o tuggi ha tataɓal jamma gadigal ngal gasa so gasi woni waktu gueƴe cuɓaɗo o gasi hankadi kañƴi ɗiɗi noon futuro e gueƴe ndendi waktu ɗimmo waktu gantuyanke o ko holtoon ko fajiri feera ɗo ha fajiri feera sa juuli gueƴe taw ko andu koye waktu muɗum julɗa sa juuli futuro koye waktu muɗum kono noon mo ganduɗa ko gantu hadma julde so wona gantu noon a heɓat bakkat eyyi waktu noon cuɓanaɗo subaka juulu subaka eyyi woɓɓe mbiya juulu fajiri kono noon ɗo ine serti eyyi julɗel ɗi ko ɗiɗi ne waɗi subaka ne waɗi fajiri eyyi ko wiyete subaka ko haadema julde fajiri juulata woni darɗe ɗiɗi gadiɗe ɗe ɗen goni fajiri mbiyannomi kono darɗe ɗiɗi cakkitiɗe ɗin mbiyete subaka ɗin goni darɗe farilla ɗe eyyi darɗe ɗiɗi gadiɗe ɗe ko naafila joni noon darɗe subaka ɗe farilla ɗe ɗe tuggata koso tawi fajiri feeri fajiri feeri ayi ine jalba hankadi andu waktu subaka o naati ɗo ha jalbeni ndi ine yayno ine weeta ha fuɗɗo jalbude so jalbi tan andu waktu cuɓanaɗo subaka o gasi eyyi nangue mutani taw o fuɗani taw mbiyannomi nangue fuɗani kono noon fuɗɗima wedde hane jalba hankkadi so jalbi andu waktu cuɓanaɗo subaka o kala mo juulani ha ɗo yo andu waktu o gasi eyyi waktu ɗimmo o noon waktu gantuyanke wonande subaka juulu subaka o haaɗoyi ko puɗal nangue eyyi ɗo ha nangue fuɗa andu koye waktu subaka gonɗa ko waktu ɗimmo caggal jalbugol caggal weeta ha jalba hankkadi ɗon ha nangue fuɗa andu koye waktu ɗimmo o gonɗa eyyi caggal waktu ɗimmo caggal nangue fudde kala julɗo subaka yo andu o woni koye yobde somo juula o andi to ko yobde subaka kono wona tottude farilla subaka wona tottude o woni koye yobde joni noon caggal en kaali waktuji cuɓaɗi ɗi holto neɗɗo heɓata gantu ha wasa julde e waktu cuɓaɗo daganomo woni wonande neɗɗo ɗaninoɗo eyyi o tinani o finoyi ko caggal waktu cuɓaɗo o gasi ma walla neɗɗo jejjiɗɗo ko ɗum ɗo woni gantu kono noon bandiraɓe komi liggotoɗo walla gonnomi koye yeyde walla gonnomi koye gollude koye ñodde walla ko nandi hen ha waktu o ɓenni andu a waɗi bakkat mawɗo te kadi wona bakkat tokoso lellude juulu ha waktu mum ɓenna puɗɗoɗa julde ko bakkat mawɗo jeeya ndar sarɗiyeji juuluɗi kalonɗen e darsu men oya ɓennuɗo ina jeeya hen suurde awra e huccide qibla ɗeɗo sarɗiyeji ɗiɗi ine fukko so tawi a ronki hattande ɗum a hattanani ha waktu juulu o nana yalta hankkadi fukkoto mana neɗɗo mo alano comci ko suuri awra makko ha hankkadi waktu juulu o mo foti julde o nana ɓenna hankkadi o wiya ko yo juul e ɓandu meeru woni foppoldu o ala wutte o ala tuuba ayi ganda waktu julde e waktu no wayi teddude no wayi forde ha hankkadi fukki suurde awra maɗa eyyi walla neɗɗo kadi ha joni kadi mo anda to qibla huccide qibla en ko nandi hen walla neɗɗo mo ganduɗa omo wonde ko mbiyeten ɗaharatol habas manam laaɓal e soɓe
e taw wona sallike kalɗen woni comcol makko walla ɓandu makko walla nokku makko ɗeɗo tati en mbino laaɓe ɗeɗo alay saago renda e neɗɗo nde o wawa julde ɗeɗo laaɓe tati so tawi goto manki hen taw ko gantu o wondi o ala ndiyam ko ittiri ɗum walla ko nandi hen ha wattu o ina yawta alay saago o julde e soɓeji tati ɗiɗo ayi dar tan juulu no wayi teddude juula e soɓe aɗa wutte ma ne waɗi soɓe walla ɓandu ma ne waɗi soɓe walla nokku to jultaɗo ne waɗi soɓe kono noon a ronku ittude soɓe o a ala ko guittirɗa ha wattu o nana ɓenna ano e soɓe o mbiɗa ko ya juulan jomma wattu mo farli e dow ma o wata wasu julde saabu soɓe o e kiba noon neɗɗo mbinoɗo woni koye liggade wasa julde saabu liggey muɗum mbiyaɗo yo fukku laaɓal soɓe juula waktu o kañum ɓuuri teddude e wadde respecté laaɓal ngal eyi ano mbiya ka gollowo walla ko nandi hen gacca belsinoɗa andu a waɗi bakkat mawɗo te ɗum noon ina wara ɓernde neɗɗo moƴƴani nde wonno juulu kala no toppitiriɗa juulu ko noon juulu ngu toppitirtoma Allah wi ko ndenodire e juuluji ɗi joyyi eyi ndenodire a renan juulu ngu renma Allah wi kadi juulu ina haɗa neɗɗo wadde fahcha wal munkar ina haɗa neɗɗo wadde gueɗe bonɗe e peñji ina haɗa neɗɗo wadde gueɗe bonɗe e ko suuɗi kala ni jiiɗa neɗɗo ina juula ina jokki ina waɗa gueɗe bonɗe ina waɗa gueɗe jasɗe yo ƴewto juulu makko yo andu juulu ngu jaɓaka o juuldani no wirani kala nde o toppiti juulu makko yo andu juulu ngu haɗoyanmo wonde gueɗe bonɗe juulu ngu noon toppita ɗum ene jeeya hen wadde respecté waktuji juuluɗi aha neɗɗo noon belsidiɗo juulani waktu juulu o yo andu o waɗi bakkat mawɗo aha hono noon bandiraɓe caggal so nangue ngue fuɗi waktu juulu subaka o gasi yo andu ɗo o naflataɗo eyi caggal a juuli subaka mbiyannomi subaka feeri a juuli subaka ɗon ha nangue fuɗa ha ɓamto fodde gawal andu a fotani naflude ɗo naafila ina haɗaɗo eyi hono noon kadi caggal juula takkosan ɗon ha nangue fuɗa ha nangue muta mbiyannomi caggal a juuli takkosan ha nangue muta ha futuro yona andu ɗo a naflataɗo aha eyi woɓɓe noon ina nafla kono noon kamɓe gandi toɓe pawi ɗum eyi ɗiɗo darsuji noon ɗi mbatten ɗo gila law kala ko ganduɗa anduɓe ɓene lurdi hen mbino cuɓotomi ko mazhab imam Malik ko yaari ko eyi ko ɗum woni ko kalanmi nde wonno eɗen gandi diwanuji meɗen ɗiɗo ko ɓuuri hewden ko mazhab imam Malik yaari eyi gam wasde jibde jomum puɗɗotoɗo nde wonno jangginami komo ganduɗa ala gandal mo ganduɗa ko min o samurimo seeɗa e ko ɗesɗo waade no am ni min o jangguinowo gandal ala kono noon mo camormi o on gonmi e tindinde ɗum waɗi gam wasde jibde jomum nokkuji ɗi ganduɗa ene luura luure kewɗe e dalilaji mabɓe min daɓɓidonto ɗon tan min kaala e mazhab imam Malik ko yaari ɗum woni to jomum ne hutoro ko jangguina ko kala to yeehi e diwanuji meɗen ɗi ko ɓuuri hewde yiyata ko yimɓe ne mbaɗira hono noon eyi kono noon sa nawiri jomum e mazhab goɗɗo on saaha ne wawi yiide ko ɓuuri hewde yimɓe ɗo ñemtinde ko mazhab imam Malik o ene wawi jibde jomum aha mazhab imam Malik so tawi futuro so tawi takkosan juulama ha futuro ha nangue muta ɗon nafletake foti ka natɗo e jama oɗon saaha foti ko a natani a naflata subaka kadi te ko nelaɗo haɗi ɗum sallallahu alaihi wasallam ko nelaɗo haɗi ɗum sallallahu alaihi wasallam subaka kadi so tawi fajiri juulama subaka juulama ɗon ha nangue fuɗa ha ɓamto fodde gawal andu ɗon kadi nafila ina harmi ɗon ina haɗa ɗon ko hono noon kadi almami juma ina jooɗi e minbar muɗum ina hutbina ɗo kadi aɗa haɗa nafilde ɗo eyi hay so tawi woɓɓe ne kaala ga dalilaji goɗɗi ne kaala to ne kaala ga andu aɗa haɗa naflude ɗo eyi ha almami juula so juma juulama kadi a naflata caggal julde juma nafletake ha jalta jama o sa yalti noon sa artoyi hankkadi ko saaha goɗɗo sa welama aɗa wawi naflude kono ɗo kam a naflata eyi hay so tawi woɓɓe so gari tawi almami ne hutbina ne jooɗi e minbar walla ne hutbina eɓe nafla e dalilaji mabɓe eyi kono ɗo mazhab imam Malik kam nafletake ko ɗeɗo gueɗe woni waktuji juulu kala nanɗo ɗum ɗo ma andu juulu to tuggi e to haaɗi hankkadi watta toppitade waktuji juulu muɗum wadde en kaɗan ɗo inchallah ha saaha goɗɗo sen gartoyi
natanen farillaji juulu e sunnaji juulu e ɓuure juulu eyyi mbatten hen haqqille no fewi sen mbiyama farillaji juulu e sunnaji juulu e ɓuure juulu kala sifa mo neɗɗo ina juulda kala ko mbiyeɗa e juulu he ɗum ɗo ko farilla ma jogoyo hen nafoore saabu so tawi en payi haalde caɗele so neɗɗo yejjiti hunde e juulu walla hunde fatori momo so tawi en mbi ko farilla o acci taw an aɗa anduno holko woni farilla so tawi en mbi ko sunna o acci taw an aɗa andu gaccuɗo sunna o ko ni waɗata walla o sujjat ba'da salam walla qabla salam taw an kam aɗa anduno holko woni sunna e juulu taw aɗa andi gaccuɗo naggam kam ko sunna acci sen mbi gaccuɗo ɓural on sujjata a faami taw an aɗa andi holko wonno ɓural e juulu saabu heewi to neɗɗo juulata ina wakkilo e wadde ɓuure ɗe no feewi ina acca farillaji taw juulu ngu hankkadi jaɓetake nde wonno farilla sa acci ɗum tan juulu ma jaɓetake wadde sen gartoyi inchallah koye farillaji juulu e sunnaji juulu e ɓuure juulu kaleten wonno ko musidɗo moɗon Mouhammad Siraji Anne ɗo e Pindi TV yewtere meɗen konngol l'islam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh